yamde jeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Conakry e to laɓe ko to leydi Guinée ko on waktu yoniɗo e Dakar lamorde Sénégal. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamala wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma 16 lewru joyoɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi yo Allah hokken yalude dow jaam ko ɓuri tegtude kabaruji ɗi oɗo subaka labɗo laɓaɗo to Burkina Faso jeyaɗiyankoɓe fedde Zenim kolli kañum en waɗi jangu waɗugu to jibo rewo leydi ndi alet faltiɗo ɓe nantini ɓe mbari fodde temedde ɗiɗo konunke yoga e seedeji kolli temedere goskeli cuurama na mbiyen noftama to jibo ma en garte oɗo kabaru to Mali joni kam laaɓi yimɓe nogas e ɗiɗo tawama no maayi e nder gasɗe caggal maayo to jafaraɓe e diwal mofti hakkudere Mali ɓe ko yimɓe nanganoɓe e ley luumo altine faltiɗo taƴana na mbiyen taccina maayo ngo mbara ko kono Mali tuma waɗude ɗi wargoji hanki koreji ɓe nanganoɓe keeɓi yamirore lumbude maayo ngo ƴeewoyde o alhaali to Guinée ko yurmini ko muusi cukalon joyon maayi hanki alkamisa e nder dillere ndiyam to aéroport mbo laɓe e nder gasɗe udditade accira noon woni duuɓi ɗiɗi tefore udditama hen procureur yamiri ardiɓe société halfinaɗo ɗe golle nangge eɓe tuma war hoore ko alda e beleɗe tedduɓe bisimilla moon on calminama on jettama on jurama bismilla moon e ley kabaruji ɗi e dow RFI fulfulde to leydi biyetendi Burkina Faso alkamisa hanki jeeɗiyankoɓe tawaɓe fedde Zenim nantini kamɓe jaati mbaɗi jangu waɗugu to jibo alet faltiɗo ɓe nantini ɓe mbari hen fodde konunkoɓe temedde ɗiɗo seedeɓe wonɓe e ngal diwal nantini wonde fureji na mbiyen goskeli temedere siwil en cuurama na mbiyen noftama ɗon ɗo jibo Oumar Mamadou Sow ana artana en keɗoɗen wuro wongo ngo innotirtoɓe jihadiyankoɓe ɓe naati e mum ko japaga saare mawde hettirde fuɗnage leydi ndi wonande ko seedeɓe hewɓe kaali ɓe mbaɗi toon bonandaji mawɗi nokkuji laamu borjinama jeyirɗi kame butikaji cumama no ɗum yirani e vidéoji ɗi kamɓe jihadiyankoɓe ɓe pilmi natogol ɓe kuliyankoɓe e nde nokkuri laatima ɗimmol e dawal balɗe seeɗa tan e nder wuro mawgo wonande kabruji keɓaɗi alkamisa hanki iwruɓe e hoɓɓe ngal diwal japaga ko fedde Zenim jokkodirde e Al-Qaida waɗi ɗum nden fedde ni kadi innetima e alkamisa hanki wonde ko kayre waɗi jango wango to jibo ñande aletare faltini nde nguɓe mbi ɓe mbari e muɗum ko ɗum koɓe temedde ɗiɗo fay so tawi kabruji keɓaɗi e jogiɓe ndenago ɓe nantini waraɓe ɓe ko capanɗi hakkude civil ɓe ko ɗum koɓe hayso tawi ɓe kalani limore nde seedeɓe woɓɓe noon kolli en jasani civil ɓe temedere mbirama ɗon e jibo e nder ayawa wongo ɓayyinaga goto e mawɓe Zenim ɓe biteɗo Ousmane Dicko waɗi hulɓinande jangu fewde e kono Burkina ngu kam e wallodiɓe muɗum